Min calmini on banndiraaɓe tedduɓe. En ngartii ɗo hannde kadi ngam yiɗde jokkondirde e mooɗon. Mbele ma en mbaaw jokkude kadi binndanɗe men paatuɗi e finnere Pulaar. Eɗen keewi wiyde wonde ko neɗɗo tan finnata. Mbiɗen puccu, mbabba e ko nanndi heen giddat, kono finnata. Tikkat noon, kono finnata. Finnata tan ko aadee. Diine men hannde, eɗen nganndi banndiraaɓe, diineeji men kala, woni ko lislaam o, woni ko katolik o, woni ko waawi wonde kala, hannde nde diineeji ɗi, ɗi natti wonde diineeji dewiri Allah. Mbaaweten wiyde ko ɗi ngonti diineeji ɗi nganndanɗaa hoore ma ko kuutoral, ɗi ngonti ko kuutoral e maccikinde yimɓe. Ɗi ngonti ko kuutoral mbiɗen, ɗi ngonti ko maccikinde yimɓe. Haawnaaki faandaare ardiiɓe ɓe ko ngam yiɗde dañde neemaaji kaaleteeɗi to aljanna to ɗi, mbele maɓe mbaaw dañde ɗi ɗo ɗo aduna ɗo. Mi anndaa noon ko waasde ɓe gooŋɗinde to laakara to, walla ko yiɗde renndinde neema nguurndam aduna o e neema nguurndam laakara o. Ko waawnoo heen wonde kala, kamɓe yeesooɓe ɓe pecciima pecce tati. Heen feccere ƴetti diine o, waɗi mo ko pittol, ɗum woni kurindin. E joomum ene ñaaltoroo heen jawkal aduna, ene ñaaltoroo heen kaake aduna. Ɗum fof de taw ko innde diine. Feccere wonnde nde, ɓee ɗoon yeesooɓe kam men, ɓe ƴettu diine o, ɓe mbaɗi ɗum kaɓoral, ɓeya to mbaɗno ko kuutoral ngam dañde huunde. Ɓee ɗo mbaɗi ɗum ko kaɓoral, ɗum woni doccatal ngal ɓe kuɓɓirta kareeli. Haa hannde de, banndiraaɓe, ko ngam yiɗde dañde lonngere e dañde neema ɗo ɗo aduna ɗo. Ko kamɓe noon ngonnoo noddooɓe diine, ferooɓe laabi paaɗi e Allah, nodduɓe yondikinaare e aduna, nodduɓe ñemmbude sunna Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, mo ngannduɗaa meeɗaani jolde e avion, meeɗaani yarde galas. Feccere heddiinde nde, banndiraaɓe, ko ɓeen ɗoon tan de woni dariiɓe e ñaawrude deftere Allah e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fodde kattane maɓɓe. Hay ɓe tataɓe, hay o tataɓo de, banndiraaɓe, woni koye ngoƴa. Ko ɓuri heen yurminaade hannde diine o, so en nduttiima e diine men lislaam o, diine o hannde e innde diine o woni ko ɓe yeesooɓe diine ɓe ngoni e huɓɓirde kareeli e aduna he. Enen fof en kumpaaka. Hay innde wootere en nginnataa ɗo henne. So en njiɗi, hay so no hersini, kono ko ɗum njogoɗen waɗde, kono mallude en mallat tan, en nginnataa innde hay gooto. Ɓeen ɓe mbiyeten ko e mumen njiiɗen walla keɓɓiɗen lislaam o, ko hersinii ko, ko toon ɓuri yiyeede, ko toon ɓuri feeñde. Ko ɗum, ko ɓeen ngummoto, eɓe njaha, eɓe ngufa miinaaji e mbeddaaji, woni e kalluuji, eɓe ngira bombooji e nder jamaaji, e nder jeereeji, aɓe mbooma tagoore Allah. Ari haa juulɗo ƴetta laɓi, ñedda daande musidɗo mum juulɗo, fawa heen laɓi, fooɗa, hirsa, inna Allah, wiya Allahu Akbar. A noddii jogorɗo nootaade ma. Yawma yatazakkaru l-insanu ma sa'a. Wata joomum sikku ma taw ko huunde yejjitteende. Wonaa Allah on tan siftorta ɗum. O wi ko hay aan e hoore ma, jiyaaɗo Allah o, ma siftor ɗum. Ɗum fode taw ko e innde diine. Ena yurmini no feewi. So tawii ganndo, njiɗɗen wiyde ko jiiroowo gite mum, ɗowannooɗo wumɓe, so tawii waɗii muumel siraaɗi, haɓɓii gite mum, ronkii yiyde yeeso mum haa yani e ngaska, banndiraaɓe, oɗo neɗɗo wonaa massa jogori umminireede, wonaa massa o jogori ƴeewnireede e kaan ɗon ngaska. Alaa, ko loocol juutngol. Yo Allah hollu en laabi moƴƴi, o holli ni en njiyii, yo wuurtu en noon e rewde e majji. Yeesooɓe, eɗen ndewri e maɓɓe ngam faamde diine. To aduna to, enen maɓɓe fof poti en. Sen ɓuraani ɓe toon kay. Wonɓe e goonga ɓe, yo Allah ñiimnu ɓe e goonga, hono seerenɓe ɓe, eɗen nganndi ɓe. Haa hannde eɓe tabiti e goonga, yo Allah ñiimnu ɓe e goonga, kono ko e ngoƴa ɓe ngoni. Ko woni ngoƴa ka? Ceerno wata wii tan ene neha nayeeɓe. Nehde nayeeɓe nawrata diine yeeso. Ko nehde sukaaɓe, jannginde sukaaɓe tokoosɓe, ko ɗum nawrata diine yeeso. Kono noon, ko goonga. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiino en wonde diine Lislaam o ari ko tumaranke, ma o hoot kadi ko tumaranke. Ɗum noon firtaani wonde en ndarataako reende ngesa men, nehde mawɓe, nehen noon kadi sukaaɓe ɓe, mbele maɓe mbaaw heɓɓitaade ko ndoondiɗen ko janngo. On njaaraama banndiraaɓe, haa winndannde wonde kadi. Ko musidɗo mon Cheikh Omar Sall. On njaaraama.